centre émetteur type Conakry. Meɗen ñawndude ñabbuuli ɗin ila ka hoore haa ka teppere. Meɗen jogii machine milonorɗi ndaarirɗi nawnaaje ɗen, anndinay men nawnaare maa nden ila ka hoore haa ka teppere. Lekki amen ɗe mi anndi noon ko Afrique du Sud ɗe woni e iwde, ko capsule, wonaa ɗaɗi, wonaa keɓe, wonaa haako. Woni ko tension, woni ko prostate. Meɗen ñawndi ko ko wiyetee gastrique, meɗen ñawndi ko ko wiyetee hémorroïde. Hémorroïde woni ko interne maa externe. Meɗen ñawndi on pode albino, ɓe jogiiɓe puuliyaagal, maa hara gite on tigi ɗe mewɗay, ɗum fof meɗen ñawndi haa laaɓa pos. Meɗen ñawndi ko ko wiyetee asthme. Asthme ko siiro, maa ulcère, maa stretch. Hara yimɓe ɓe miijoto haa ɓe miijota, ɓe sikka ko hakkille ɗen sotti, hara wonaa ɗum. Meɗen ñawndi diabète. Diabète on hay so woni chronique, men ñawnday haa sella ken. Menen ka amen ɗo kala ko men ñawndi kon sellay ke, wonaa yo ɓuttu. Typhoïde, ɗum ko tete kadi woni e barmude, waɗa paali paali haa reedu ndun ƴuufa. Men ñawnday ɗum haa sella ken. Dépassite, wano bolle reedu, men ñawnday ɗum kadi haa sella ken. Graisse de foie, ɗum hara ɓernde nden jogii graisse, hara ko karahan on tigi foofirta. Meɗen ñawndude ko ko wiyetee palpitation. Palpitation ko duppol, hara ay hay ɗum seeɗa ɗo e ɗa, hara a duppi. Meɗen ñawnde ko ko wiyetee règle douloureuse, ko nanngata suddiiɓe ɓen kon. Hara si ɓe yiɗi ellaaji maɓɓe ɗin, hara ɓe tampay, maa hara si ɓe yi'i ella on, hara taƴata, ɗum fof meɗen ñawnde. Meɗen ñawnde perte de poids, on tigi horo ɗum, maa o njannda, hara wona obésité, hara o njanɗi. E hépatite A e B. Buy no jogii ko ko wiyetee hépatite, kono ɓe anndaa haray ko hépatite wiyetee. Meɗen ñawnde ɗum fof haa sella. Sinusite, ɗum ko durmegol, lekki durma. Woni a durmete hara sellata, maa a durmataake fes fof, men ñawnday haa sella. Rhumatisme, ɗum hara ko jokkule ɗe muusata on tigi kon, ɗum ɗo fof meɗen ñawnde haa sella ken. E cancer de sein, ko nanngata suddiiɓe ɓen, enɗi maɓɓe ɗin temma. Infection interne, ɗum ko gaañanɗe ka nder reedu, hara ɗi rewta hoore ma. Arthrose, ɗum ko ñiiƴe wogondirta, ɗum fof men ñawnday haa sella ken. Maux de genou, hara koyɗe ɗen no muusa, ɗum fof men ñawnday haa sella ken. Manque de appétit, woɓɓe hara ñaamude, ɗum fof men ñawnday haa sella ken. E diabète, diabète o hay so woni chronique, cholestérol, si lebbi yillude ka ƴi'e on tigi ka buso, ɗum kadi men ñawnday. Sulfas, ko hoore nden muusata, men ñawnday haa sella ken. Constipation, ko reedu yoorata kon. Maux de rein, hara woɓɓe hara pooƴe ɗe watti muusude, ɓe waawataa jooɗaade feewa. Mi anndi noon kala nanɗo ɗum ɗo, yo on tigi aro, maa yo noddu men ka numéro aji amen, téléphone. Meɗen jooɗi centre émetteur Kippe, Conakry, commune de Ratoma. Numéro téléphone amen on ko 622 40 59 62, 624 61 44 33, maa ɗum 666 496 863, maa ɗum 654 366 386. Meɗen jogii ko ko wiyetee email. Email adresse amen on ko saykouadiallo, lettre gooto, @gmail.com. Meɗen jogii kadi ko wiyetee site web kon. Site web on ko W ji tati, waɗa toɓɓere, point, waɗa aloeferox-guinecom. Ko wiyetee tiret ko chiffre waɗata hakkunde Aloe Ferox on e Guinée on. Guinée on no Guinée winndirtee non. Waɗa point com. Point com ko toɓɓere com on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون No ɗuuɗi. No ɗuuɗi. Ɓeydi seeɗa, ɓeyda ka. Ɓay ko onon watti, ɓeyde. Ɓeyda ɗo, waɗa ɗo. Ɗo. A yaltani, tawi o ɗuuɗi ɗo. Non, non, ko on non ɗo. Tan ɗuuɗi. No hawri? Musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe kalawol kisal, hiɗo weltana, hiɗon jarna, hiɗon tolna e oɗo émission meɗen. Haray ko non woniri, ɓe mawɓe ɓe nanɗon no hollita ɗo fii ɗee ɗo golle, fii ngol ɗo ñawnugol, haray ko non woniri, ko mawɓe ɓe tawata hiɓe wakkili ngol ɗo ñawnugol moƴƴa. Haray ko teddungal e mon, ko tooli moɗon nam, haray on tuma noddoye numéro ji maɓɓe ɗin, ɓeydon humpitaade, inchallah. Menen non, mi waawi yiidude e yahuɓe ton ñawndi, ɓe wi'i tigi tigi on lekkele maɓɓe ɗen no moƴƴi. Haray ɗum ɗon kadi ko teddungal e moɗon, inchallah. Naam, en fuɗɗoto. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama e oɗo radio City FM. Haray ko tooli moɗon e oɗo radio. Meɗen weltani on, meɗen jarni on. Haray wonɓe ga ɓen kadi hino weltana. Ɗum ko nene men Khadija e nene men Maymuna. Hiɓe kipani en masinji ɗin, fii no ɗum ɗo hewtira en. Haray en weltanike ɓe, en weltanike hooreɓe maɓɓe ɓen, en weltanike jooma radio on. Haray noon menen kadi meɗen tori on, jeeji on. Accee men weltano on ɓuri ni. Adde publicité ji mon ɗin e oɗo radio. Waawe wallitaade oɗo radio. Kala ko humpitoton kañum kadi adde ɓe humpitanay on. Wonɓe ga ɓen ko weluɓe faamondirde moƴƴa. Ɓe metta fii hay e seeɗa. Hiɓe nanondireede, hiɓe naɓideede, hiɓe wallindireede e muɗum. Wonɓe e addude publicité ji mon ɗin ga ɓen ɓe ninsaali few. Haray tigi tigi on meɗen tori on, jeeji on, onon kadi yo on seeno. Haray ko tooli moɗon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hannde kadi ko min musidɗo mon on, Mouhamadou Julde Diallo, haray anndiraaɗo on Banyan Technology Service, woni ko seenodi e karamoko meɗen Oustaz Mouhamadoul Amine. Hannde hiɓe ɗo, haray hiɓe seenorani en mawdu'u hittuɗo, mawdu'u labaaɗo, mawdu'u yela yetta, mawdu'u mo tawata si en faami oɗo wonanay en kisal e daɗal e malal. Si en faamaali oɗo, haray hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah newnu faamen mo. Ɗum le ko honɗum? Ko o siira Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hannde so yii hiɗen fewndori ni, ko anngal faamugol oɗo siira. So yii hiɗen lorrindirde ni, ko anngal faamugol oɗo siira. Hara le en fof ko oɗo wonɗen e ñentinde. Haray noon hiɓe addani en ɗo, ɓe sifano en fii oɗo siira Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jentoɗen moƴƴa faamen. Si en faamaali kadi, ɓe jonnoyay en numéro ji maɓɓe ɗin ka dernier, lannditoɗon moƴƴa. Haray kamɓe on ko ɓe faalaa ko fii yon faamu. Haray en fof meɗen ko ɗum ɗon faalaɗen. Yo Allahu moƴƴinan, o jaɓana en dewe ɗen. O ɓuttina en leydi men ndin. O waɗa ɓuttu ngun geɓal meɗen. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala nanan en hooreɓe men ɓen, e wonɓe e ɗaɓɓude laamu ɓen, ɓe fof maɓɓe ɓe faamodira, ɓe honno ɓe moƴƴina, mo kala e maɓɓe waɗa ko duwa waɗde kon. Haray ko ɗum ɗo woni ko faalaɗen, ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓeten, ko ɗum ɗo woni ko wi'eten. Haray meɗen toro on jeeja o yandi, mo kala e men yo moƴƴin ka woniri. Haray en torki Allahu subhanahu wa ta'ala yo moƴƴina en. Haray ko tooli moɗon, Oustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على حبيب قلوبنا ونور بصرنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. E musidɓe julɓe, ɓaawo en yetti Allah, en jarni e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o lettre mo ɓe yettini e meɗen. Haray kono ɓe maakiri noon, ko min Mouhamadul Amin ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba Kubiya Labe, e khirrij yaltuɗo kulliya da usulu din, Jamiatul Islamiyya Al Madinatu Munawwar. Naam. Kañum eno ɓe maakiri noon, kamɓe Cheikh Mouhamadou Julde, e ɓe Bañan, naam, e jogani ɓen o, ɓe Bañan Labe. Naam. E kamɓe won ɗo haray ko noon no ɓe maakiri noon, wonɓe e hejjindinirde ɗo wano Maymuna, naam, e wano Maymuna Bangura, e Maymuna Camara, kañum e Kajjatu, naam, Fofana. Naam. Haray ko ɓe woni e waɗde no waawen yewtidirde ɗo no ɓe maakiri noon e radio City FM, naam, 88.1. Naam. Inchallah, yewtere nden no ɓe maakiri noon, haray ko fii ka Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, julɗo fof ko yiɗi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Cheikh. Sabu jooma no daali, "Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu." Naam. Ko Allah anndi ka waɗata lettre makko on. O suɓii lettre on, o jonni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yo Muhammad yotti. Naam. O yottini, o seedike, ɓe fof ɓe seedike. Naam. Haray ɗen tori Allah, yo Allah newnan en jokkugol ɗum. Amin. Ɗum noon anndugol fii on ɗon, no waɗɗi kala julɓe. Sen anndaali fii makko no maakirɗon naane ni en faljay e ka golleeji meɗen. Sabu fii on ɗon, gila law e ko lanndaaɗo fii mum, e haa annda fii mum. Naam. Sabu wano o lanɗo Ruum on, e Maliku Ruum on, ɓay o lanndike, o inneteeɗo Hirqal. Ɓay o lanndike Abu Sufyaana fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓay on wii mo, "He goɗɗo dey arii ka amen, mo nodditi wondema wo ko annabaajo, wo ko Nulaaɗo." On tuma Hirqal lanndi, ɗum ko lanɗo Maliku Ruum, o lanndi Abu Sufyaan. O wi, "He," o wi, "ko honno woniri sifaati on, sifa makko on?" On tuma e leñol makko ngol. On tuma Abu Sufyan wi'i kanko o ka amen ko zu nasab. Huwa fina zu nasabi. Ko jom leñol moƴƴo e kelɗungol woni kam. On tuma tun on lanɗo on Hirqal wi'i, "Wa kadhalika rusul tub'athu fi unasin, yani, fi ansab qawmuha." E taway on, e kala nulaaɗo, nulaaɗo on, a taway ko e leñol ɓurngol moƴƴude e leñol Allahu lanɗo gooto on suɓata. Ko ɗum si nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Min ko mi kooho e geɗal baaba Adam. Wona e to ɗuma, wona ko mi ɓurɗo ɓe moƴƴude ka aduna o, ka laakhara o." Ani fa huwa sayyidu waladi Adam. Fa khayruhum fi dunya wal akhirah. Abal Qasim. Faami? Joni noon nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam mo jogino inɗe boyi. Mo jogino Muhammad, Ahmad, Mahi, Aqib, e Hashir, e Mukfi, e Nabiyyu Rahma, Nabiyyu Tawba, Nabiyyul Mulhama, Khatamun Nabiyina, Al Fatih, Tah, o Yasin, Abdullah, ɗum ɗo fof ko inɗe e jeeya ɗum e inɗe nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum si Allahu lanɗo gooto on waɗi. E Imamul Bayhaqi o wi'i, wo nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karamokoɓe wi'i, Allahu lanɗo gooto on jammi mo rasulan, nabiyan, aminan, shahidan, mubassiran, nadhiran, wa da'iyan ila Allah, wa ra'ufan, wa rahiman. Ɗee ɗo fof ko inɗe ɗe o janta fii mum, wa mudhakkiran, wa ja'alahu rahmatan, wa ni'matan, wa hadiyan. Ɗee ɗo fof ko inɗe ɗe o jamma, ɗe Allah jammi mo ka Alqur'an, nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum si tawi Abu Bakr Bunil Arabi, Maliki o wi nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no jogii inɗe 64 ɗe o inna. E nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo noon ko geɗal Abdullahi. Abdullahi, ben makko wonno ɓiɗɗo tosoko on ka soro nulaaɗo. O e ɓiɗɗo tosoko on. Tawi ko aaden labanooɗo wonno ben nulaaɗo. Sabu ɓiɓɓe Abdul Muttalib ɗen hari ɓe ɗuuɗi. No jeeya e maɓɓe Al Harith e Zubair e Hamza e Dirar, ɓe e Abu Talib, o hari mo jamma Abdu Manaf, e Abu Lahab, e on anndi Abu Lahab ko Abdul Uzza o inneteno. Awa, ko noon e tele makka ka baabiraaɓe nulaaɗo ɓen, nulaaɗo, yaayiraaɓe nulaaɗo ɓen, hari ko ɓe njeego, ko Arwa e Barra e Umayya e Safiya e Atika e Ummu Hakim, ko wonno Albayda. Ɓee ɗo fof ko geɗal ɓe Abdul Muttalib. Abdul Muttalibi on ko soro nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanko heyɗintinno asugol ndu woyndu o Zamzam, ɗan ndiyam Zamzam, Seex. Ko ɗum si Ibnu Abbas radiyallahu anhu, o wi'i wo nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o jibina e tenen ñande 12 e ndu lewru ndu wonɗen ɗo, 11 weeta ɗiɗi. E tenerre nden nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibina. Ko noon kañum kadi ko e tenerre nden ɓe iwi Makka, ɓe seeni Madina. Ko e tenerre nden kañum kadi ɓe hewtoyi Madina. Ko e tenerre nden kañum kadi nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam feƴƴini. Ɓe wi'i wo Hajarul Aswad on kañum kadi ko e tenen. E Suuratu Maa'ida kañum kadi ko e tenen tippi. Al yawma akmaltu lakum dinakum. Ɗum ɗon kañum kadi wo ko e tenen. Wo guerre Badri on kañum kadi ko e tenerre nden. Ko ɗum ɗo fof ko ni wonirno. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko e ndu lewru ɗo jibina, e 11, ñande 11, ñande 12. Ndu lewru innetendu Rabiul Awwal. E ɓe Allah lanɗo gooto waɗi nden hitaande, nde inne hitaande Amul Fiili. Hitaande Amul Fiili. Ɗum fewndo on tuma, Annabi Isa, ɓe wi jibineede makko ko duuɓi 571. Woɓɓe wi haa 600. Mi faami? Ɗum ɗo fof no yewta e fii mum. Sifa jibinegol nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngol, Seex. Feeñugol Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e Allahu lanɗo gooto on waɗi maandeeji moolanaaɗi. E Allahu lanɗo gooto on okki, waɗi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suɓi Nulaaɗo e ɓii moƴƴuɓe. Ɓii moƴƴuɓe tun Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suɓa. E ɓay yumma maɓɓe ko Aminatu bintu Wahab bun Abdu Manaf min Bani Zahrata. Woni yumma maɓɓe. Ben Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko feƴƴini hari Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko lebbi 2 ka teege yumma mum. Ɓe seeni Madina, hiwroyagol kaawiraaɓe maɓɓe, ɓe feƴƴini, ɓe surra nokkuure no inne Daarun Nabiha. Ko ɗon e ben Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam surra. Tawi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko lebbi 2 wonno ka teege yumma mum. E tawi noon kañum ben Nulaaɗo, ko ɓe feƴƴiniri ko 25 sana. Duuɓi 25, defte siira ɗen wi. Ɓe feƴƴin ko ɓe suka. Ɓe feƴƴin ko ɓe suka. Ɓe feƴƴin ko ɓe suka. Tawi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko lebbi 2. Kono yumma Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fewndo feƴƴini, tawi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko duuɓi 4. Soro Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fewndo feƴƴini, tawi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko duuɓi 8. Soro maɓɓe ko feƴƴini, Abdul Muttalib. Awa, ko noon Allahu lanɗo gooto waɗi e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko ne'i ɓe, ko bappa maɓɓe, ko Abu Talib. Abu Talib. Piiji buy, kaawesaaji buy, wano yumma Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fewndo sowi Nulaaɗo, ɓe yi'uno ka nder teege maɓɓe. Ɓe yi'uno e piiji kaawesaaji buy. Ɓe wi'i, wo ɓe yi'uno wondema e jalbeendi, gila ka awra maɓɓe no yehi jalbinoy kuɓeeje ɗen Saam, Siiri. Ɗum ɗon fof, ɓe yi'ino. Ɓe hoyɗuno kañum kadi, e fii Nulaaɗo Muhammad, o wonɗo, ɓiɗɗo wonɗo ka teege maɓɓe on. Ɓe hoyɗuno, ɓe inna, si tawi woni a jibinii mo, aray danndo mo, u'izuhu bil wahid min sharri kulli hasidin. Aray moolor mo a Tawreeta Ahmad. Fii honɗum yahmaduhu ahlu samai wa ahlul ard. Fii yettay mo yimɓe asama o, yimɓe leydi. Amma ka Injiila, ko Ahmadu o, ka Injiila, o inna Ahmad. Ka Qur'aana, o inna Muhammad. Aray, ko ni woniri fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. On jaaraama fota, Cheikh. Haray min weltanike on, min jarni on fota, yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray ɗum ɗo on faamini ɗo jama on ko ɗuuɗi e faamu. Haray tigi tigi on jama on yo ɓatto ɓe jento. Haray ɗum ɗo no laba, ɗum ɗo hino foti. Ɗum ɗo kadi no haana anndeede. Si julɗo on anndaali ɗum ɗo, haray tigi tigi on himo toraa yo o eto o annda ɗum ɗo moƴƴa non. Haray ko ɗum ɗo woni ko wi'eten jama on. Haray kontinane mawdu on hino laba fota, Cheikh. E ko noon e Cheikh, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe jibinaama mo ɓe attiiɗo ɗo ɓe meemude. Ko neene Abdourahmane bun Awf. Machallah. Ko ɓen atti tambaade Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sakata ala yadiha. Allahu akbar. E ka juuɗe debbo on. Allahu akbar. Ɓe on tuma o filli wo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɓayi ɓe jibinaama ka juuɗe makko, o nani hito no wi'a wo Nulaaɗo wastahala, Nulaaɗo iili. Ɓay ɓe iili, o nani hito no inna yarhamkallah. Machallah. Suddiiɗo on nani on hito. Machallah. Tawi ɓe annda kon. Tawi ɓe annda. Ay, tawi ɓe annda. Allahu akbar. Wo Allahu lanɗo gooto waɗi, wo jalbeendi waɗundi nden ñande ni. Ɗon haa Saam, Siiri. Naam. Fop kuɓeeje ɗen, hoore kuɓeeje, ton fof jalbi. Machallah. On tuma Abdul Muttalib ɓay yeetaama o jibin, Nulaaɗo jibinaama. Soro Nulaaɗo ari ƴetti mo. O ardi e makko, ari wangini mo ka suudu Kaaba. Naam. O yimi gimi. Allahu akbar. On ɓay Nulaaɗo, kamɓe kadi ko ɓe jibina ko gimi, ɓe tawno yimɓe maɓɓe no waawi. Ko ɗum si Allahu lanɗo gooto on addi Qur'aana, addi kaawe, ɓe tawi ɓe waawaali sifa ɗum ɗon, sifa Alqur'aana on. Allahu lanɗo gooto waɗi o yimi ɗin gimi. O wi, "Alhamdulillahi alladhi atani hadha al-ghulam at-tayyib al-ardan. Qad sada fil mahdi ala al-ghilman. U'idhuhu fil bayti dhil arkan. Hatta yakuna balghata al-fityan. Hatta arahu baligha al-bunyan. U'idhuhu min kulli dhi sha'nin, dhi shan'an. Min hasidin mutarril inan. Dhi hammatin laysa lahu aynan. Hatta arahu raf'ul lisan. Anta alladhi sammayta fil Qur'an fi kutubin thabitatil al-mathani." Ko ni o yimirno e gimi ɗin ɓay Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibinaama, o tambi mo, o wangi mo ka suudu Kaaba. Ko ɗum so Ibnu Abbas, omo filli wo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe jibina, wo tawi ko ɓe waɗaaɓe sunna. Kanko ko ɗum o filli. Wo fa ajaba dhalika jadduhu Abdul Muttalibi. On tuma soro Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ŋalɗi. Ɓe ɗum hawni ɓe. Ko woniri noon ko. Ko woniri noon ko. On tuma ko ɗum ammu Abu Talib. Kañum kadi ɓay jonnaama newgol Nelaaɗo. Ko ɗum waɗi kanko kadi Hassan bun Sabit no, yani, imo yimi gimol ngol. "Wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu." Allahu akbar. Ɓe wi'i wondema Iblisa ji nayi alaa ko Iblisa heɓi ko metti mo ɓuri ɗi. Wo ka, ko ɗiɗo ɓay heɓi mo, ko ɗiɗo metti mo ɓuri kala ko o heɓi ko. Wo ɓay Allah o lanɗo gooto on huɗi mo. Hina lu'ina. Wa hina ahbata. Wa hina wulida Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa hina unzilatil Fatiha. Ɗiɗo piiji nayi. Wo Iblisa heɓaali ko metti mo hewtiti ɗiɗo nayi. O jaɓaali sujjande nene, baaba Adama. Ko noon kañum kadi ko o tippina, itta ka yurmeende Allah, o adda ka leydi ga ko. Kañum e ñande Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibina. E ñande Fatiha tippi. Fatiha to o ɗiɗo. Ɗiɗo nayi. Ɗiɗo nayi. Ɗiɗo mettu Iblisa, o heɓaali sifa ɗi haa hannde ko metti mo. Ɗiɗo no satte makko. Ɗiɗo no satte makko. Allahu akbar. Nden ñande jibinegol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaawesaaji buy waɗi. Wano kuɓeeje ɗen, wano pale ɓe onno, ɓe Iran, Faris, Iwanu Kisra, kañum e galleeji nden ñande 14, ko étage uji 14 ɗi ɓe mahuno, ɗum ɗon fop Allah lanɗo gooto waɗi, yani nden ñande, pale o yani, yiite nge ɓe rewaynoo nge, nden, ngen ɗon kañum kadi ɗaani nden ñande. Ñande Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibina. Machallah. Ko ni wonirno fii jibinegol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah lanɗo gooto waɗi wano ɓe Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam muynidi, wano muyninɓe Nulaaɗo ɓen. E Halimatu Saadiya. Halimatu Saadiya o, ɓe inni wo ko kañum e tawi himo jogii ɓiɓɓe, inneteeɗo Abdullahi bun Haris, e Anisa bunil Haris, e Hudhafata bunil Haris. Ko on wiyetee Shayma. Allah lanɗo gooto waɗi, Waaqidi. Ko ɗum waɗi o inni wo tawi Halimatu Saadiya ɓe mooɓondirno ka Bani Saada ɓe argol Makka, ɗaɓɓa booboɓe ɓe, ɓe ne'a. Ɓay Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibinaama, woni Makka ɓeya Allah waɗi rewɓe 10 iwi e Bani Saad. Ɓe immi, ɓe ari Makka ɗaɓɓugol ɓiɓɓe ɓe, ɓe ne'a. Ɓay Allah lanɗo gooto waɗi ɓe ari, ɓe fop alaa mo hollaaka Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arɗo holla Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yeeyata ko alyatima. Ɓe wi'a, "Ha, menen dey wona alyatima. Allahu akbar. Menen wona alyatima, men faala. Ko men faala, haray ko jogiiɗo baaba. Tawa hara o waaway men waɗande goɗɗum. O waaway men yoɓude." Ɓe feƴƴi. On tuma Allah lanɗo gooto o waɗi. Neene Halima nde wonno Allah lanɗo gooto jonni mo teddungal ngal. Allah bugi e ɓernde makko, kanko o wi kanko o ƴettay kum paykun alyatima. Ɓay ɓeeɗa fof ƴettaali. Allah lanɗo gooto o waɗi o ƴetti Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, O ɓay o ƴetti Nulaaɗo Muhammad sallam, o bakki ka endu makko. E ari, e ɓiraaɗan yaltataano moƴƴa. O bakki Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o jonni Nulaaɗo endu ndun, Nulaaɗo muyni tun. Machallah. Ɓiraaɗan ɗan ɗuuɗi ɓuri ko ɗan woowi ɗuuɗude. Allahu akbar. O wi e Nulaaɗo muyni mo, boobo mo wonduno o muyni. On tuma kanko tigi debbo on o wi, "Wallahi in," o wi ɗum ɗo, ɓe wondunooɓe rewɓe. Naam. Ɓe inni, "He, wallahi an tigi a heɓi geɓal moolanaangal." Ɓe inni, "Nokkure men nden fap, en heɓi geɓal moolanaangal, o mo ƴettuɗaa jaka." Allah lanɗo gooto waɗi, tawi hay babu makko kun, kun waawataano yaade moƴƴa. Allahu akbar. Ɓay ɗum kankun wo e dammi ɗi wo fop, Allah lanɗo gooto waɗi barki, sabu Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dammi ɗin fop tuɗi. Ɓira woodi, awa enɗi ɗin tuɗi. Allah lanɗo gooto on waɗi ɓe fof ɓe nafitori o e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar. E Allah lanɗo gooto on waɗi suddiiɗo on, ƴetti Nulaaɗo o yaadi e makko. Ɓay ɓe yaadi ka Bani Saad, ɓe wondoyi toon duuɓi 2. Ɓay o suddi neene Halimatu Saadiya wondi e Nelaaɗo toon duuɓi 2. On tuma ɓe artiri Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Neene makko ɓay yi'i Nulaaɗo, ɓay kunku neene makko welti moƴƴa non, yumma Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. On tuma ɓe inni jooni yo ɓe accu, haray yo e ɓe, faa yimɓe yiltoda e paykun kun. Ɓe huli wata wabaaji, nawnaaji wonɗe Makka ɗen yano e paykun kun. On tuma Allah lanɗo gooto waɗi ɓe artidi e makko. Allahu akbar. Faa yimɓe jonni mo kadi ɓe ardi. Ɓay ɓe ari, on tuma Allah lanɗo gooto on waɗi. Ɗon neene Halima ɓay addi mo woni ɗon seeɗa tun. Allah lanɗo gooto on waɗi malaa'ika ɓe Jibril en ari e ɗimmo mum. Ɓe ari, ɓe wallin Nelaaɗo, ɓe opiri Nelaaɗo. Ɓe itti ko seytinaynoo kon. Allahu. Kala bakkaatu wonɗo e mum. Ɓay ɓe yii ɗum, e moodibbo neene Halimatu Saadiya on ɓay yii ɗum, moodibbo on huli. Allahu akbar. Ɓe wi, "He, laqad khashina." Menen min huli ɗum ɗo. Min huli ko e ɗum ɗo. Naam. Ko ɗum si tawi e Allah lanɗo gooto on waɗi. Ɓe wondi, ɓe wi natten mo. Naam. Wata taw hara ko goɗɗum heɓi o e juuɗe meɗen. Naam. Allah lanɗo gooto on waɗi on tuma, ɓe ƴetti mo kadi faa yimɓe artiri Makka. Allahu akbar. Ko ɗum si Abu Dharri o landi Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, "Kayfa alimta annaka nabiyyu?" Ko honno anndirɗa an ko annabaajo? Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ya Aba Dharr, atani malakani wa ana bi ba'di batha Makka." Malaa'ikaaɓe ɗiɗo ari lan, tawi miɗo ka wulaaji Makka. Ɓee ɗoo ɗiɗo, oya on ɓay ari, oya on no ka leydi, oya on no ka bayna sama'i wal ard. Allahu akbar. On tuma oya landi oya. Qala ahaduhuma li sahibihi, "A huwa huwa?" Ene ko kanko ni? Mi nani ɗum. Qala, on tuma oya wi, "Huwa huwa, ko, ko." On tuma ɓe ƴetti Nulaaɗo, yani ɓe peesi mo. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e nde nokkuure, ɗum ko wanno ko nokkuure inneteende Hawazan nde. Allahu akbar. Allah lanɗo gooto waɗi ɓe operi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe itti kala ko seytinta kon e makko. Machallah. Ko ɗum waɗi Allah lanɗo gooto waɗi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E on tuma ɓe ɓay ɓe artiri mo, e rewɓe ɓen ɓe yimi gimi. Wano o inneteeɗo Zuhayru bun Sard, o yimi gimi ɗo. O wi, "Amnun alayna rasulallahi fi karamin, fa innaka almar'u narjuhu wa naddakhiru. Allahu akbar. Amnun ala niswatin qad kunta tarda'uha, Allahu. Idh fuka yamla'uhu min mahdaha dararu. Idh anta tiflun saghirun kunta tardi'uha, wa idh yuzayyinuka ma ta'ti wa ma tadhar. Amnun alayna rasulallahi fi da'atin, fa innaka almar'u narjuhu wa nantadhiru." Allahu akbar. Ɓe yimi ɗi gimi ɗo rewɓe. Laba on. Ɗum ɗo ko ni e ɓe yimirno. Ɓural moolanangal waɗi e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e soro Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu lanɗo gooto o waɗi woni seeɗa soro Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam feƴƴini, neene Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam feƴƴini. An faami? Ɓee ɗoo fof feƴƴini. Ɓay ɓe wondi e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam seeɗa. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari soro makko no yiɗi mo hari ka ndaɗɗudi soro makko Nulaaɗo arayno toolo fewndo wonno paykun. Allahu akbar. Haa on tuma kanko tigi o wattani yiɗi, o wi'i o paykun o wonaa ni, naa ni ni. O no jogii e fiyaake. On tuma o noddi Abdul Muttalib, o noddi ɓiɓɓe makko ɓen. O wi'i, "Wallahi inna lahu la sha'nan." O wonaa ni, naa ni. O mowli hoore makko nden. O noddi Abu Talib, o wi'i mo, "Nanu, isma ihtafiz." Nanu, wattu yiile e o paykun. Innahu nabiyyun. O no gasa ko o wonoyta annabi. Wa kana Abu Talib ya'kulu ma'ahu. Tawi ko o ñaam, o yiɗuno Nelaaɗo, ko kanko e Nelaaɗo tun ñaamidayno. Ɓay e soro Nelaaɗo feƴƴini, o wasiyike mo yo wondu e makko. Soro Nelaaɗo feƴƴini kañum surra nde nokkuure inneteende e Hujoon ka berɗe Makka. Tawi Nulaaɗo on tuma ko mo duuɓi 8. Ko ni Allah lanɗo gooto wonirno fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On tuma ɓe wasiyino e yaayiraaɓe e Nulaaɗo ɓen, yo watta yiile e Nulaaɗo ɓe fop, o Arwa e Umayya e Barra e Safiya e Atika e Ummu Hakim, ɓen ɗon fof ɓe wasiyano fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E ko ni ɓe wonirno, tawi ko kamɓe kadi kippuno, wano Ibnu Abbas, ko kanko e kippuno fii telemma ka suudu yarnugol hujjaaju on ka suudu Kaaba, araynooɓe ɓen. Ko ni wonirno fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E ko ni wonirno fii Nulaaɗo haa Allah lanɗo gooto waɗi Nulaaɗo wondi on tuma e soro mum, Abu Talib. On yiɗi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawi kala ko takko makko Nulaaɗo, Nulaaɗo ko takko Abu Talib ɗaanotono. Ko kamɓe ñaamidayno. Allahu akbar. O wi'i wo ko so o hawtidi e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam so haara. O inni wo o ɓiɗɗo amen ɗo ko ɓiɗɗo wonduɗo e barki. Haray o ɗo ko yo wattani yiile Abu Talib, ko ɗum wiyayno kanko tigi fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ni o wondirno Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam haa o immodi e Nulaaɗo kanko Abu Talib. Ay ko o yahayno soodoydogol marchandise. Ko kanko e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni. Ɓay ɓe hewti ñande ko e nokkuure e Saam. Ɓe yehi Siiri, nokkuure no inne e Busra. On tuma tawi ɓe tawi ɗon karamokoojo, nasraniyankoojo. Himo anndi fii telemma argol o annabaajo. O wattani yiile Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O tawi duulere no ɗuwi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ari haa ɓe tooli e ley leggal ɗon, calɗi leggal ngal liiƴi e hoore Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On liiƴi e hoore Nulaaɗo haa ɗuwi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'a Bahira dhalika, ɓay karamokoojo yii ɗum, on tuma o yehi o moƴƴini ñaamete. O noddi ɓe, o inni yo ar, yo ɓe ar. On tuma kamɓe groupe o, ɓay ɓe ari, on tuma Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawi no tooli kañum ka leggal ɗon. On tuma o wi, "He, on to paykun ko wonduɗon ko? Aynal ghulam? Oɗo o, on to kun paykun ɗa yo ari." On tuma o ari, tawi fahin ɗowdi ndi no jokki Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haa on tuma o landi, kanko tigi. O wi, "Ya ghulam, mi landoriima Laata e Uzza, sanamuuji ɗi. Mi landoriima ɗiɗo fii ma piiji. On tuma, ɗoyngol maa ngol e mbaadi maa e fiyaake maa on, ko honno woniri?" On tuma Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wata landora Uzza. Laata e Uzza." Yaafe. On faami? O landi Nelaaɗo fii ɗoyngol Nulaaɗo, ko honno Nulaaɗo ɗaanorta, ko honno Nulaaɗo fiyaake Nelaaɗo woni. On tuma Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e sifanii mo. O wi'i wo, tawi o landike, Oya inni ko ɓiɗɗo makko, Abu Talib. Nulaaɗo ma, on tuma o wi o, "Ma yanbaghi an yakuna abuhu hayyan." Oya o inni, ben o wuura. O wi, "Irji ibnu akhika ila baladihi." O ɓiɗɗo siɗɗo ma, ruttu mo, yiltu mo Makka. "Wahdhar alayhi al yahud." Rento e makko al yahuda. Ɓe waajiɓe ɓe haɗi ɓe. Ɓe waajiɓe ɓe haɗi ɓe. Ɓe inni, "Fa asri ila baladihi." Hitti, natta mo heña ka suudu mo, ka leydi. Tawi fewndo on tuma Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko duuɓi, ko 12 sana, duuɓi 12. Machallah. E Nulaaɗo heɓuno. Machallah. Quraysiyankoɓe ɓen, tawi ɓe teddini Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fewndo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam moƴƴa non, ɓe halfinayno Nulaaɗo, ɓe hoolimo. Ko ɗum waɗi si ɓe jammuno mo Muhammadul Amin. Ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam jammuno. Awa ko ni Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɓay ɓe mawni. Allahu lanɗo gooto on, e waɗi ɓe suka. Allahu lanɗo gooto nde wonno ko no hoddiri ko kamɓe nelete. Allahu lanɗo gooto reeni ɓe. Waɗani ɓe jikku labaaɗo. Waɗani ɓe muñal mawngal e gongugol haa ɓe fop ɓe hooli Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar. Ko ni woni no fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. On jarama. E Cheikh. On jarama fota, haray Oustaz en, mi weltani kam fota, min jarni o moƴƴa. Haray onon musidɓe wonɓe ɓen ka laawol kisal, wonɓe ndaarude ɓeɗo karamokoɓe meɗen e oɗo émission meɗen. Haray on fof moɗon hiɗo weltana, tentini noon musidɓe men ɓe Gabon ɓen kadi. Ɗum ko El Hadji Yacouba Diallo e ɗimmoɓe maɓɓe goo kadi wonɓe toon. Haray on fof moɗon hiɗo weltana, hiɗo jarna, haray en nani oɗo mawdu. Haray tigi tigi on mawdu on no laba fota. Haray meɗen jarni on moƴƴa, yo Allahu subhanahu wa ta'ala on faamin en oɗo siira Nelaaɗo, o arsika en jokkugol Nelaaɗo men on ka jikkuuji maɓɓe e ka golleeji maɓɓe moƴƴuɗi. Haray tigi tigi on ɓayrɗen geli golleeji maɓɓe ɗin, ɗi fof majji ko ɗi moƴƴuɗi, ɓe alaa golle bonɗe ɗe tawata haray enen kadi ko noon haanɗe wa'ude so tawi ko yo moƴƴan en. Haray en yii ɗo Oustaz en ɓe yewti ɗo haa kamɓe tigi ɓe maaki fii Muhammadul Amin. Haray hiɗen geli ko noon ɓe maakete, ko ɗum waɗi ñande baabe maɓɓe en innunooɓe nde ɗo innde, hiɓe faalanoo yo ɓe wa'u wano ni. Haray ko ɗum waɗi ko tokora maɓɓe noon, kamɓe kadi ɗon geli ko Muhammadul Amin ɓe maakete. Haray ɓe yewti en fii ɗum ɗon. Haray tigi tigi on ɗo, ɗum ɗo ko jikkuuji moƴƴi, ko ni julɗo on haani jikkinorde, ko ni julɗo on haani wa'ude. Haray meɗen tolni on, werni on toujours e oɗo radio City FM. Haray ɗo weltana ɗon jarna, inchallah. Cheikh Mamadou Julde, naam, fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fewndo suudu Kaaba ndun nde mahiteteno. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e hoore mum, tawi kamɓe tigi iɓe rendotono kaaƴe ɗen. Naam. Haa Abbas, bappa maɓɓe maaki, "Ijal izaraka ala atiqika." Faw waanaare ma nde, ka walbo si fawa hayre nde, ngari Nulaaɗo rondortono ni. Ko noon Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓe tawano ɗum e fewndo mahitagol on tuma suudu Kaaba ndu, tawi ko ɓe payku. Allahu akbar. Ko noon kañum kadi e hare maɓɓe inneteeɗo Harbul Fujar. Tawi ɗum ɗon kañum kadi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tawi on tuma ko ɓe duuɓi 20. Ka ɗum ɗon kañum kadi ɓe tawano. Naam, naam. Ɗum ko hakkunde leƴƴi ɗin haɓuno kon. Ɓe haɓuno moƴƴa noon. E wano Bani Kinana, naam, e Quraysh, e Aylan, ɓeɗo on fop, e ɓe haɓuno. Ko ɗum wonno fii on guerre, Harbu Fujar. Tawi ko gorko no inne Zabid. O arno Makka, imo ardi e marchandise. Awa, on tuma soodi marchandise on, o inneteeɗo As ibn Wa'il Sahmi. Tawi ko aaden noon tedduɗo wonno As ibn Wa'il Sahmi. Kono o jatti oya, o janfii mo. Tawi noon ɓe haldino, kala arɗo Makka, arɗo hajju ma addi goɗɗum, wata ɓe janfo mo nder ɗon. Tawi le kadi koye lebbi hurum ɗin. On faami? Awa, ɗum on tuma ɓay ɓe jatti mo. On tuma ɗum metti mo. Haa ka o wowlani woɓɓe ɗon, inneteeɗo Abdou Dar e Makhzoum. Kañum e goɗɗo no inne Jamha e Sama. Ɓeeɗo fof o wii ɓe walle lam. Yo ɓe wallu mo As ibn Wa'il jonni wata jattu mo. Allahu akbar. Ko fii, ko woni sababu Harbu Fujar on wonde e sifaade. Naam. On tuma, ɓe ñaaɗani mo, ɓe sali. Ɓay oya yii ɗum, ɓe jaɓaali. Kanko kadi o yalti noon ka pelle Makka sera ɗon. O wii, "He, o yehi Jabal Qays. Fewndo ka naange, takko mutal naange. Tawi noon fewndo ɗon Quraysiyankooɓe ɓen fof no ka jardinji maɓɓe. Telen ka sera Kaaba fap. O ɓanti hito moolanaango ka hoore fellun ɗon Jabalu Qays ɗon. O wi, yiya, o wi ko onon yo yimɓe Makka. Naam. Wo tooñooɓe, mo no jogii marchandise ari ka mon tooñooɓe. Bi batni Makka, kare ka jaka ka Makka ɗo. Naam. O wi, jaka adduɗo ɗo wo on tooñay mo. O wi, innal harama liman tamma makarimahu, wala harama li thawbil fajiril ghadr. Allahu akbar. On faami? O wi wo e haram on, e dandaali, e teddungal muɗum. Jaka har ma goɗɗo wadde to bandiyaagal jatta. Jaka ɗum har ma. Quraysh ɓay nani hito ngo, fajtama'at Quraysh, Qurayshiyankooɓe mooɓi. Bani Zahrata e Bani Tamim, ɓe fof ɓe mooɓi. Ɓe mooɓondiri ka galle inneteeɗo Abdullahi bun Jada'an. Abdullahi bun Jada'an. Naam. Ka galle makko. Naam. On tuma ɓe haldi ɗon, ɓe ahodi. Ɗum ko e donki on wonno. Ka lewru, ko donki on haa ka haram wonno. Naam. On tuma ɓe mooɓondiri ɗon, ɓe inni wo, jooni kala ƴettuɗo goɗɗo, jattuɗo, mo yehi ɗon o jatti, ma o jattaama, ko yo hettu. Tooñuɗo on ko yo jonnite tooñe makko. Naam. Ɓe fop ko yo ɓe wondu e tooñaaɗo on haa o hetta goonga makko. Naam. Ɓe haldi ɗum haa ɓe fotti. Allahu akbar. Allah waɗi on tuma summa masu, on tuma ɓe immi ɓe yehi ka As bun Wa'il o. Wa'il. Ɓe yehi, on tuma ɓe jatti, on tuma kaŋŋe ko o jattuno e juuɗe oya ko. Ɓe jonniti oya, fa dafahu ilay. Allahu akbar. Fa dafahu ilay, ɓe jonniti mo fof. Allahu akbar. Ko ɗum ɗon, ko on, fii ɗum ɗon, Quraysiyankooɓe ɓen inni, ko ɓe haldunooɓe moƴƴintini ɓay e nder balɗe tati fof hari hiɓe gerdude. Ko on tuma ɓe inni Hilful Fudul. Ok. Ko ɗum ɗon waɗi si inna ɗon Hilful Fudul. Naam, naam, naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naam. tawano ɗum on tuma. E Allah lanɗo gooto on waɗi. E Khadija woni haa on tuma ɓe resi Khadija. Neene Khadija ko debbo jon teddungal, njulaajo wonno Makka. Allahu akbar. Neene Khadija. Allahu akbar. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e debbo on ɓay nani fii Nulaaɗo. Naam. O wi'i on tuma, o nani Nulaaɗo, jikku Nelaaɗo ngun e ko Nulaaɗo teddi kon. On tuma o holli, o inni yo Nulaaɗo ar walla mo. Ɓay marchandise makko on, ɓe o jonni o, no jonni no janfaade mo. Mo jogino gollo no inne Maysara. O inni yo Nulaaɗo accu wondana mo e on suka ɗon. Ɓe wallindira njulayaagal ngal. Nulaaɗo jaɓi, ɓe maaki awa. O immindini Maysara on e Nulaaɗo. Ɓe yehi on tuma, ɓe yehi Siiri soodoygol marchandise. On faami? Allah lanɗo gooto on waɗi ɓay ɓe ari Siiri. Ɓe yehi ɗon e ley leggal tun, leggal ngal liiƴi e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maysara ɓay yi'i ɗum. On tuma oya wi'i Nelaaɗo goɗɗo, alyahudujo, karamokoojo kadi. O wi'i Nelaaɗo. O wi'i, "Man hadha ar-rajulu allazi nazala tahta ash-shajarati?" Ko gorko hombo? O woni gorko hombo wonɗo ka ley leggal ɗo? E on tuma o inni mo ko Quraysiyankoojo. Ko gorko Quraysh iwɗo Makka. Jeyaaɓe e yimɓe haram ɓe. On tuma oya inni, "Hadha nabiyyun." O woni annabaajo o. Allahu akbar. Tawi mo jogino kaŋŋeeje, o yeeyi Nelaaɗo Muhammad, o yeeyiti Nelaaɗo en kaŋŋeeje ɗen. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oya, on tuma ƴetti kaŋŋe on, o wi'i yo ɓe yilto ɗon, yo ɓe yahu wata, yo ɓe yilto Makka, ɓe yilti. Fii e nguleendi, Maysara yi'i malaa'ikaaɓe ɗiɗo no ɗuwi Nulaaɗo. Maysara. Malaa'ikaaɓe ɗiɗo no ɗuwi Nelaaɗo. Allahu akbar. Ɓay o yi'i ɗum, o ŋalɗi. On tuma ɓay o hewti. Ɓay o yi'i ɗum, o hewti. Ŋalɗi. On tuma o sifani ɗum neene Khadija. Allahu akbar. Ko wi'i wo, ko wi'iri Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko no hawni. Allah waɗi ɓe ardi e tono, haa hannde debbo on hari o heɓaali tono, wano on ɗon tono. Tono wano on ɗon. Ka kenewo, ka gundo. Ka kenewo, ka gundo on tuma. Maysara sifani debbo on. Debbo on ɓay anndi ɗum. Tawi moodiɓɓe makko ɓen feƴƴinino debbo on, jombunooɓe mo ɓen. Mo jogii jawdi Makka, neene Khadija moƴƴa non, kono mo faalaa moodibbo mo waawa wondude, hara ko kelɗuɗo. Ɓay o nanii fii Nelaaɗo on tuma o yehi, o inni yo Nelaaɗo acco e resa mo. Allahu akbar. On tuma Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɓe jaɓi, ɓe seenodi kañum e bappa maɓɓe Hamza, haa ɓe ari ka ben neene Khadija, ko Khuwaylid, Khuwaylid bun Asad, fa khatabaha, on tuma ɓe jombi mo. Ɓe ƴami mo, ɓe jombi mo. Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jombi mo. Machallah. Allah waɗi neene Khadija jibinani Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓe ɓiɓɓe fof so wonaa Ibrahim. Allahu akbar. Kamɓe jibini ɓiɓɓe maɓɓe Al-Qasim, e Zainab, e Ruqayya, e Ummu Kalsum, e Fatimata. Kono Qasim kañum feƴƴini, tawi e Nulaaɗo, neene Khadija on tuma, ko duuɓi 50 woni fewndo on tuma. Allahu akbar. Allahu lanɗo gooto waɗi, e ko fewndo ɗon, e ɓe jibino Qasim. Allah waɗi ɓe feƴƴini. Awa. Allahu lanɗo gooto waɗi ko fewndo ɗon on tuma. Ɓe ɗumanni. On tuma, e Qasim ɓay feƴƴini. On tuma ko fewndo ɗon, e Qurays e heyɗintinino mahitagol suudu Kaaba ndu. Tawi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, on tuma, e tawi neene Khadija ko duuɓi 50 heɓuno. On faami? Neene Khadija. Sabu neene Khadija, tawi no jombano, moodi maɓɓe hari no inne Hindu bun Nabbas, bun Zurara. O heɓanno on gorko, Hinde kañum e Haalatu. Machallah. On tuma gorko on feƴƴini, on tuma goɗɗo goo kadi jombi mo no inne Atiku bun Ayid. On ɗon kañum hari o heɓani woɓɓe goo. Hari o heɓani woɓɓe goo. Ɓen ɗon non ɓiɓɓe wuuruno, Oustaz? Hinde e Haala. Ɓen ɗon ɓe wuuruno haa Allah waɗi ɓe feƴƴinoyi. Inchallah, inchallah. Ɓe wuuruno, ɓe heɓuno duuɓi seeɗa, bisi ɓe feƴƴini. On tuma, debbo on, ɓay on tuma gorko goo inneteeɗo Atiku bun Ayid resi mo. Min Abi Ayid. On ɓay on ɗon resi mo. Allah lanɗo gooto waɗi on ɗon kadi woni seeɗa feƴƴini. Si Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam resi mo. Waɗi teŋe on, 40 nuuk. Allahu akbar. Nuuku 40. Allahu akbar. Tawi on tuma, debbo on no yaara nde ñande, e duuɓi 40. Machallah. Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tawi ko mo duuɓi 25. Allahu akbar. O wuuride On jaarama, Oustaz, on jaarama, on jaarama albarka. Haray min weltanike on fota, Oustaz. Haray ɗum ɗo ko ɗum ɗo haana anndeede, ko ɗum ɗo haana faameede. Ɗum ɗo noon wiyataake haray, ɗum ɗo noon haray wiyataake ko honno tigi tigi on wiyataake ko ñande wootere mooɓete ɗum ɗo yewte. Haray tigi tigi on ko ɗum ɗo woni siira Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Min weltanike on, min du'anike on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. On faamini men ɗo ko ɗuuɗi. Ɗum ɗo wona mooɓagol ɗo ñande 12 ndu ɗo lewru. Wi'a no mooɓaade no waɗa mawludu Nelaaɗo e ko waytata wa non, e ko waytata wa non. Hein? Haray tigi tigi on, ɗum si tawi koko haanano waɗeede, haray no tigi tigi on, ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo en yi'irayno ɓe ɗum. Ɓe yi'irayno ɓe ɗum. Haray kono ɓe yi'iraaka ɗum. Honno moƴƴuɓe feƴƴuɓe kadi arɓe ɓaawo ɓen kadi yi'iraaka ɗum. Haray tigi tigi on min weltanike on, min jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. On faamini en ɗo ko ɗuuɗi. Haray tigi tigi on min weltike, min weltike. Jamaa ɗuuɗuɓe kadi wonɓe ka yaasi, wonɓe e jentaade City FM, ka laawol kisal, kamɓe kadi ɓe weltanike on, hiɓe windani on ga bindi ɗuuɗuɗi, hollugol on wondema ɓe weltike. Haray tigi tigi on, Oustaz, min weltanike on, min jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Jazahumullahu anna khayran. Awa, inchallah. E Cheikh. Naam. E Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Fewndo ɓe jombi neene Khadija. Naam. E ɓe wondu neene Khadija ko adii ɓe nuleede. Duuɓi 15. Naam. E gila ɓe jombi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe wondi e neene Khadija wa duuɓi 15. Naam. Si ɓe nula. Naam. E on tuma, Allah lanɗo gooto o waɗi. E ko ni ɓe wondiri. Ɓay on suudu Kaaba ndu. Allah lanɗo goto waɗi ndu Hajarul Aswad on. Hewti e yowgol nde. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Allah waɗno waawi hejjintinde hakkunde leƴƴi ɗi. Sabu no ɓe haɓuno balɗe. Haa on tuma ɓe haldi, hannde kadi ɓay ɓe piiri haa jooni, kala naatuɗo e damal innetengal Bani Shayba ngal. On ɗon gorko attiɗo naatde ɗo wo, yo on yow hayre nde. Nde hayre ka nde woni ɗon fewndo. Allah lanɗo goto waɗi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaltiti tawi ko kamɓe ɓe naati. Kamɓe on tuma ɓe fonti e waanaare maɓɓe nde. Tawi ko gori nayi. Ɓe inni ɓe bee yo jogo nokku goo. O bee jogi soɓɓundu goo. Nulaaɗo ƴetti hayre nde waɗi nde ka nde woni ɗon fewndo. Allahu akbar. Allah lanɗo goto waɗi ɓe waɗi. Tawi on tuma duuɓi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko duuɓi 35. Fewndo on tuma. Allah lanɗo goto waɗi ɓe waɗi ɗum. Ko ni wonirno fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. On jaaraama. Eyi, ko ni woniri fii maɓɓe. Ko ɗum si Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe maaki, on ɓe lanndi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko honno fii ma wonirno, fuɗɗorno? Kayfa bada amruka? Ɓay ɓe lanndike ɗum Nulaaɗo, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, fii an ko da'watu Ibrahima taw, ko du'a Annabi Ibrahima on wonno aranun ɗum. Kañum e busra Isa, Annabi Isa weltinirno e argol Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. E yiigol yumma an, annoora on, e gila ka teege maɓɓe no jalbini kuɓeeje saamɗe. Allahu akbar. Ko ɗum waɗi Annabi Ibrahim, kañum torino Allah, "Rabbana wab'ath fihim rasulan yatlu alayhim ayatika." Haa ka aya on hattoy ɗum. O Isa kadi, "Wa idh qala Isa ibnu Maryama inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." On ɗon kañum kadi ko ɗum Isa wiino. Ko ni ayeeje ɗen sifori. Allah lanɗo gooto on waɗi, e tawi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wii wo fii Nulaaɗo, tawi no wonno mashhur, maande nde law, gila ka mala ila ala, mazkuran, wono jantano fii mum. E no jantano fii mum. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum waɗi si ɓe maaki, wo kamɓe woni timmoode annabaaɓe ɓen. On faami? E kamɓe woni timmoode annabaaɓe ɓen. Ɓe maaki fewndo Allah lanɗo gooto on tagi baaba Adama, o wanno e makko gila fewndo on tuma. Allah lanɗo gooto on no waɗno, o heɓay e kuntu nabiyan zalika. Gila fewndo on tuma. Gila fewndo on tuma, Allah lanɗo gooto no waɗuno lan ko mi annabaajo. Ko ɗum waɗi wa qala Adam, qala wa Adama bayna ruhi wal jasad. Falamma taqaraba amru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. E ɗon kañum e ɓay ɓattike e nulegol maɓɓe ngol. On tuma, Allahu lanɗo gooto waɗi kawesaaji moolanaaɗi. Seytaane tigi kañum kadi, e seytanuuji ɗin tawi ɗi tugotono, tugondirayno haa ka asama'u. Fii nanoygol ko yewtete, on tuma ɗi ara ɗi ƴetta, ɗi waɗa goonga gooto, penaale 99. Ɗi waɗa goonga gooto 10. Tawi ko noon ɗi waɗayno. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jibinegol Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam bortini ɗum ɗon fes. On tuma seytaane immini e seytanuuji ɗi yo yiilo e aduna on fop, ndaara ko on ɗum waɗi. Ɓe waawata jooni yaade. Tawi koode ɗen si tettike woopii ngi, si hawri e maggi, ngi maaya, si woopii ngi, ngi feeta. Ko ɗum si Allah tippini, ɓay ɓe on tuma Allah lanɗo gooto o waɗi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓay e jibinaama, haa Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓay nulaama, Allah lanɗo gooto o waɗi jinnaaji ɗin, ɗi arno nde nokkuure inneteende Niniwi, ko ɗon ɗen e tawno Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no jannga Qur'an. Allahu akbar. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, fof yewtere nde. Haa ɗum ɗo fop ko non wonno. E Allah lanɗo gooto waɗi. Ko ni Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓe nulira. Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Naam. Piiji bus e wanno maandeeji maɓɓe ɗi. Allahu lanɗo gooto on waɗi, e ɓay ɓe nulaama, on tuma, e ɗum anni ko ɗum waɗi, si tawi piiji bus, ɗuma honno yimooɓe ɓen, ɓe yewti piiji buy fii mum, fii jemmaaji ɗin. Allahu akbar. E fii Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Aray ko ni wonirno, Seex, On jaaraama. Fii telemma Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Awa, on jaaraama fota, Oustaz. Aray min weltanike on. Haray ɗo ko ɓeydanton en ko fii oɗo Mawludu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, mo tawata woɓɓe hannde no ƴettude wano o qissa ɗo. Naam. Baaso e ɗum ɗo wi'a ko ma mawludu waɗe. Naam. Haray ɓeyde laɓɓinande jama on moƴƴa ɗum ɗon ɓay haray leer men o yoni. Naam. Haray hiɗo waawi ɓeydude maaku on fii ngon senngo ɗon, Oustaz. Jooni, Seex, Naam. mi ɓeyta e ko maakuno ɗon ndeya ñande ko. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe jibinaama, ɓe wi'i wanaa yo on waɗan sifa ko Alyahuudu waɗata ko. Naam. Waɗa ñande o tigi jibinaa, mooɓondira waɗa peepala. Naam. Wata on waɗan sifa ɗum. Wata on waɗan ko Alyahuudu waɗata ko. Naam. Jogitiiɓe gaburuuji ɗi, gaburuuji moƴƴuɓe maɓɓe anbiya. Naam. Min wata on waɗan non. Naam. Nulaaɗo yiɗaa waɗeede non. Naam. Ko ɗum hanno ɓe kereya ɗum ɗon. Naam. Ko ɗum hanno saabaaɓe ɓen kañum kadi kereya. Naam. Ko fewndo honde tuma o mawludu fuɗɗi? Ko Égypte ɗo ɗum fuɗɗani en, Seex. Fewndo o inneteeɗo Jawharu Siqilli. Ko kanko fuɗɗi o mawludu nabi Égypte ɗo. Naam. O wi'i wo, on anndi bidiya si fuɗɗaama labete. Si labaama, ko e ɗon ukkotoɗaa. On tuma o wi'i wo ɓay ɓeeɗa ɓe mooɓondirde, ɓe waɗa fii Iisaa hitaande bee. Enen kañum kadi mooɓondiren fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗen. Enen kadi iidi waɗen nden ñande, e jaare waɗe peepala. Gila on tuma ka fuɗɗunoo ɗum ɗon Égypte, tourniri heede ga Afrique, yaajiri heede Afrique moƴƴa. Sabuna si wanaa wowɓe waɗude ɓen ga, hara ko wonɗo e nder suudu mum Makka. A nanay woɓɓe no inna ɗum waɗa he Makka. Ɗum wanaa goonga, Oustaz. Few. Ka nder cuuɗi maɓɓe ɓe woni e waɗde. No woodi noon luwɓe wonɓe cuuɗi mum nder Makka, ɓe mooɓondiray toon, ɓe waɗa nder toon. Ɗum gooto naatata e nder suudu goɗɗo inna ko ɗum waɗanɗaa. Kono noon waɗetaake. Few. Ka yaasi kamɓe, koko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗi. Karamokooɓe men ɓen kelɗuɓe ɓen toon kadi, haa weetaango hannde. Arabie Saoudite toon en nanaali ɓe waɗi. Ɓe waɗaali. Ɓe, en yi'aali kadi ka ɓe winndi yo waɗe. Ɓe winndaali. Few. Saabaaɓe waɗaali. Jamaanu hikkingu e Nulaaɗo waɗaali. Ko Nulaaɗo le ɓe maakuno. Ko ɓuri moƴƴude fop ko jamaanu an ngu. Hikkitii ɗon, e hikkitiingu ɗon ngu. Ɗiɗo fof waɗaali. Ɗo enen si tawi woni en waɗi, haray ko ñembingol Jawharu Siqilli o ɗo, yewtere makko nden ɗo. Ɗum fewndo Fatimiyina en, ɗum neeɓaali. Ko gila fewndo on tuma waɗa. Jooni noon, e innugol ko forcé, an on, ko yen innu ɗum no moƴƴi, waɗugol ngol no moƴƴi. Nulaaɗo waɗaali, sahaaba waɗaali, hikkiiɓe maɓɓe waɗaali. Enen si tawi en inni ɗum ɗon no moƴƴi, haray en jetta e deftere ka kelɗi, Seex. Ko haani, kala ko julɗo ƴettata kon, yo wonu ala basira. Naam. Haray mo anndi ko woni e wolde kon. Wata a accu ko waɗɗi ma kon, waɗa ko waɗɗaaki ma kon. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ɗum. E wonaa yen ƴettu, waɗen e ko wonaa ko ɓe yamiri kon. Ko e wonu e yeru ɗum ɗon, haray wonen e muɗum. Haray ko ɗum ɗon e yewtuɗen ɗum ɗo. Yo, hannde kadi lanndotooɓe ɓen, yo ɓe accu hakke waɗa e yeeso. Inchallah. Sabu hari koko courant o yahunoo kon, ko ɗum ɗon hannde haɗi auditeur ɓe jonne. Haray ko ɗum, Seex, yewtere nden. Haray ko ɗo wonɗen e haaɗude leer on hatti. Haray jooni si tawi en waɗay du'a on, waɗen du'a, anndinen ɓe tun. Ko wonno yewtude ko min Mouhamadoul Amine Ibn Abdoul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba, ko ɓiya Labe. E Seex Mouhamadou Julde Bañan, jogiiɓe o Bañan Technologie. Haray ko kamɓe won, ko enen wondunoo ɗo. Inchallah. E o City FM ɗo. E kooloma ɗo. Naam. Haray 88.1 City FM. Naam. Haray ko ɗum e nde jumaare nden, haray ko yontere hannde kadi. Inchallah. En weltanii ɓe, weltanii journaliste ɓe men, Maymuna, e wano Maymuna en. Naam. Wonɓe walde no waawiren hejjinirde e yewtere nden. Eɗen du'anii ɓe. Ɓe fof e jom radio o, e gollooɓe radio on fof. Naam. Yo Allah okkor en no waɗen aduna e laakhara. Naam. Torki Allah yo Allah okku ɓe no ɓe waɗa aduna e laakhara. Amin. Moƴƴina haajuuji meɗen en fof, yeɗa en jannatul firdaus. Amin. Yo Allah Laamɗo gooto waɗu barke e meɗen. Amin. Yeɗa en aljanna. Amin. Moƴƴina haajuuji men ɗi. Amin, amin. Ya Rabbi samawati wal ardi. Amin. Yo Allah ɓuttin leydi ndi. Amin. Kala ko moƴƴani leydi ndi yo Allah waɗ ɗum. Amin. Kala ko bonani leydi ndi yo Allah ittu. Amin. Torki Allah yo Allah yeɗen jannatul firdaus. Amin, amin. Yo Allah Laamɗo gooto waɗu barke e meɗen. Amin. En fof e julɓe ɓen yo Allah en mooɓo. Amin. Yo Allah dandu en lancaade. Amin. Yo Allah Laamɗo gooto on liɓu yurmeende makko nden. Amin. Waɗu yurmeende makko nden e julɓe ɓen. Amin. Ɓe fotta ɓe wona huunde wootere. Amin. E moƴƴina haajuuji men ɗi. Amin. Yo Allah waɗu barke e leydi Lagine. Amin. E yimɓe Lagine ɓen. Amin. Yo Allah ittu cattal e hare hakkunde yimɓe Lagine ɓen. Amin. En fof wonen huunde wootere, ya Allah. Amin. En torike Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray on weltanaama, on jarnaama fota, Oustaz. Haray jama on weltanike on, ɓay non haray tan on no faaɗi. Haray, alay. Haray tigi tigi on, honno hiɗo waawi jonnude numéro ji mon ɗin, on tuma hara ɓe waaway on noddude, fii on waawu ɓeydude yaññande ɓe ɗum ɗo moƴƴa, ma fii on ɓeydu humpondirde e maɓɓe, inchallah. Maako. Numéro ji ɗin? Naam. Haray numéro on ko 622, naam, 21, naam, 11, 98. Naam. Ɗum ka Orange. Naam. Ka Arriva, ko 664, naam, e 664, naam, 41, naam, 79, 13. Jaaraama. Haray ko ɗiɗo woni numéro ji amen. On jaaraama fota, haray mi weltanike on, Oustaz. Naam. Yo Allah subhanahu wa taala o yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray musidɓe ɓen ka laawol kisal, on gelike ɗum ɗo. Haray ko kañum numéro maɓɓe on non, kamɓe Oustaz Mouhamadoul Amine. Haray o yii ɓe waɗani en ɗo mawdu labaaɗo, mawdu hittuɗo. Haray tigi tigi on en weltanike ɓe, en jarniɓe fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on waɗan ɓe ɗum ɗo ka mandake maɓɓe moƴƴe. O jaɓana ɓe kamɓe kadi honno golleeji maɓɓe moƴƴi ɗin. Haray tigi tigi on o reena ɓe, o ayna. Haray wano woniri ko non woniri. Haray Oustaz en musidɓe men ɓe ngaɗa to, wano ko to Masi Ba, ɓe holli kamɓe kadi ɓe weltike. Haray wano ko to honno ɓe hikki ɓe yeeso ɗon kadi, honno ɓe holli ɓe weltike. Ɓe wano ɓen hikkitiiɓe yeeso ɗon kadi, wano koto men Aliou Tene Bari, ɓee ɗoo kadi ko wakkiliiɓe moƴƴa, ko menen wondunoo kadi ka darsu bimbi to Bellevue, haray hiɓe toon kamɓe kadi, haray e journaliste ɓe men ɓen kadi en heɓii ɗoo kadi tokoraawo maɓɓe, ɓee ɗoo kañum kadi ko Maymuna Diallo Makete, ɓe holli kamɓe kadi ɓe weltike, haray ɓe weltanike kadi tokoraaɓe maɓɓe ɓen, haray wano koto Mouhamadou Moustapha Diallo, ɓee ɗoo kadi ɓe holli ɓe weltike, haray koto men Mouhammad, honno Maymunatu kadi Sow, jaajo men Maymunatu Sow, ɓee ɗoo kadi ɓe holli ɓe weltike, haray e koto men Mouhammad Falilou Diallo, haray kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike, e koto men kañum kadi honno Bari, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike, e honno e jaajo men kadi Maman, ɓen ɗon kadi ɓe holli ɓe weltike, e koto men kadi Souleymana Ba, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike, ɓe weltanike on, e koto men kadi Djibi Sow, ɓe holli ɓe weltanike on Oustaz, e koto men Mouhammad Diallo, ɓe windani on hello, e koto men Boubacar Ba, ɓe holli kamɓe kadi ɓe weltike, e jaajo men Mariama Ba, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike, e koto men Alpha Oumar Diallo, ɓe holli kamɓe kadi ɓe weltanike on, e jaajo men Isatou Bela Balde, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltanike on, e Elhadj Yacouba Diallo, ɓee ɗoo ko musidɓe meɗen, ɓe wonduno ɓen Conakry ɗo, fewndo ko Gabon ɓe woni, haray kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike, ɓe windani on ga, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakallahu fikum. Haray wa barakatuh. Haray ɓe holli ɓe weltike, e koto men kañum kadi Bachir, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike, e koto men kadi Ibrahima Ba, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltanike on, e jaajo men Dieynabou Diallo, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltanike on, e koto men Ba Ibrahim, kamɓe kadi ɓe windani on machallah, e toujours kamɓe kadi ɓe windani en merci, e jaajo men Fatoumata Oumou Diallo, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike, e jaajo men kañum kadi Lawratu Diallo, ɓe holli ɓe weltike, e koto men kañum kadi Ba Ibrahim, ɓe weltanike on moƴƴa Oustaz, e koto men Fooli, ma jaajo men Fooli Diallo, kamɓe kadi ɓe wi amin, e ko du'iɗon ɗo kon. Haray ko honɗum woni ko makanton ɓe musidɓe men ɗo wonɓe ka yaasi, haray tigi tigi on ɓe weltanike on moƴƴa, ɓe weltanike kañum kadi nene men Khadija, ɓayru tokora maɓɓe yewtama nder ga, e nene men kañum kadi Maymuna, Eɗon geli ɓen ɗon kadi ko sonnaaɓe Nelaaɗo ka. Haray tigi tigi on, o weltanaama onon journaliste ɓe ɓen. Haray ko honɗum maako ɗon ko maakanton ɓe ɗo, Oustaz? Jooni ko wiyeten ɓe ɗo. Naam. En weltanike ɓe moƴƴa. Naam, naam. Mo jarnaali goɗɗo jarnetaake. Naam. Man la yaskuru la yuskar. Naam. En weltanike ɓe muraadu moƴƴuru. Inchallah, inchallah. En weltike ko ɓe windi kon. Naam. En torike Allah, yo Allah lanɗo gooto on. Naam. Okkor ɓe cellal e balɗe. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto on accude en haa ɓooya juuta. Amin, amin. Aray en torike ɓe, yo ɓe ɓeydu. Amin, amin. Si Allah jaɓiri sabu Nulaaɗo. Inchallah. O yontere aroowo kadi. Inchallah. Inchallahu aray hiɗen ni si Allah jaɓi. Inchallah. En duwike, weltanike ɓe, yo Allah moƴƴin haajuuji maɓɓe. Amin. E waɗa barke e meɗen. Amin, amin. Torike Allah mo, yo Allah reenu ɓe, mo ɓe ka woniri ɗum. Amin, amin. Unta haajuuji maɓɓe. Amin, amin. Yeɗa ɓe aljanna. Amin, amin. Okkora ɓe ganndal nafayngal ɓe aduna e laakhara. Amin, amin. Kamɓe ɓeynguureeji ɗi. Amin. Jaabina du'awji ɗin fof. Amin. Okkora en no waɗen. Amin. Barke Allahumma rabbi salli ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Tentini onon ɓe sonnaaɓe wonɓe accitude haajuuji mum kañum kadi tawta ɗiɗo programme ji. Haray hiɗo weltanaa ɗon jarnaa équipe Laawol Kisal on kadi fof no weltanaa. Haray tigi tigi on wota on yejjitu onon ɓe wonɓe ton. Haray men jonnay on numéro radio on ko 622 83 46 46. Haray so on heɓii haaju ko radio wallata on, haray nodde oɗo numéro, honno wallindiron e wonɓe gaa ɓen, hara ɓe wallay on moƴƴa, wano ka publicité ji, wano ka yottingol piiji, wano ka wallitagol ko radio wallitoto, haray fof mum ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, hiɗo weltana, hiɗo jarna, haray mi weltanike on équipe Laawol Kisal on fof kadi no weltana, hino jarna. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, ko teddungal e moɗon kadi hiɗon andi, haray honno musiɗɗo men on, feƴƴinɓe ɓen ɗum ko Oustaz Mouhammad Saleh, haray ko hannde ɓe wattinte, ɓe juule ka juulirde Turki en ɓe ɓen ɗo. Inchallahu, Laawol Kisal on kadi hewtay tun jooni, anndina on ko honno ɗum ɗon kañum kadi woni e feƴƴirde. Haray tigi tigi on ko tooli moɗon e muɗum. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon tora kadi du'anagol feƴƴinɓe ɓen. Yo Allah on yaafo ɓe yarlo, yaafoda ɓe yaafaaɓe julɓe. Haray hiɗen hatta wa ɗo, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.